Nokku kala ka wonɗon e jentorde ma ɗum ndarirde Bantingel TV e o juma 26 lewru septembre 2025. Musidɓe yiɓɓe, min salmini on, min inni on ko saɗi moɗon ko toli mon ka kumpite men ɗo. Hande kadi jomirawo on newnani en e yiiti du fiyo min wawa wattude e sokeje mon kumpite ɓurɗe hittude feƴƴude nder yontere nden. Ado en fof kintinde e hino toɓɓe janeɗe wonɗen e hunorde ɗen. Ko jiw markun duuɓi 9 woni ko fure mum woni ko wawa yiitede e o alkamisa 25 septembre 2025, ɗum ko nde nokkure noddirtende Bouré Balato, district wonɗo ka nder sous-préfecture Kintinya, ɗum ko ka nder préfecture Sigiri. Morandum no feƴƴiri, wonay ko min wawi wattude ɗum e sokeje mon ka a compite men ɗo. E lutteɗon fayin telen Sigiri ton ka tawata fayin e o alkamisa 25 septembre 2025. Haray ko accident woni ko waɗi telen ton kadi ka tawata sonnajo wonno ko lajal mum woni ko wawi huɓude e nder mum. Ndun muradu kadi no feƴƴiri, wonay ko min wawi wattude e sokeje mon ka a kumpite men ɗo. Si en feƴƴi ɗon, en hollay wonde ma haray e ɓawto to haray o référendum feƴƴude, ka tawata hollama wonde ma ko wiwɓe jaɓi ɓen woni ko ɓuri ɗuɗude. Haray jamaji buy hino yewtude wonde ma tawta ndun muradu. Ko non woniri e sengo ɗo haray kañum o jokkuɗo muraɗi politique, ɗum ko docteur Faya Milimono ka tawata on ɗo wulitiki, kono o holli wondema e dow konko o wulliti ɗon o yahata ka cuuɗi ñawirɗi. Ɓaytima ɗo haray e wi makko cuuɗi ñawirɗi ɗin jeeya hoore mum koko lamɓe ɓen faala kon ko ɗum woni ko ɓe waɗata. Mura ndun no feƴƴiri ɗon kadi wonay ko min wawi wattude e sokeje mon ka kumpite men ɗo. Musidɓe yiɓe, ko toɓɓe janeɗen ni wato woɗɗito, en tinda e joni firten fensiten. Mi salmintini on fof kintingol kumpite men ɗen e holle wondema lanɗo o transition o, ɗum ko kañum général Mamadi Doumbouya woni ko wawi wadde batte jungo e kaydiri e o alkamisa ɗo. Ɗum ɗon noon hino humodiri e fii ɓurtugol tambitagol fota ko wona seeɗa ɓe e himɓe jukkuɓe. E mana ɗo ɓe holli wondema hoore e binde waɗugol batte jungo e ndin kaydiri ɗon ko fii ɓurtugol tambitagol ɓen himɓe jukkuɓe ɓaytima hino anda wondema ɓen no hawrondirde e sattendeji e nokkeli buy e nder leydi ndin. Fii noon ɓurtugol andingol ɓe wondema kamɓe kadi hiɓe mari ko hanani ɓe e nder leydi ndin. Ko sabu ɗum woni ko batte jungo waɗirana e ndin a kaydiri ɗon. Ɓe hollino wondema ka balɗe wonɗe e arde ɗo wona ko ɓe ɓurti weɓintinde haray ko honɗum woni e nder ndin kaydiri tigi tigi e kadi ko honno ndi sifori. Feƴƴen ɗon holle wondema ko o commissaire on telema ɗo ka ONU fi ko humodiri e haniji bani adama woni ɗo ko tori ardiɓe leydi ndin ɓen ka sayon fewndi ɗo e mana hooreɓe transition on haray ittugol to haray sariyaji ko ɓe waɗi e hoore parti politique ji goo hannaɓi to haray e radio ji ma ɗum e télévision ji goo. Haray noon ɓe holli ɗum e nder communiqué mo ɓe wawi e weɓitude. Haray to ka saheji sakkitori ɗo ka tawata en andine wondema hoorejo o transition on ɗum ko kañum général Mamadi Doumbouya marɗo duuɓi 40 hino laami leydi ndin ka sayon fewndi ɗo piiji buy hino tonga. Ɗum ɗon noon ko wano yaltugol holla mettu ɓernde mum ma ɗum kaddo haray radio ji goo e wolugol mum. Ko ɗum ɗon foppo woni ko ɓen hooreɓe ɗo telema to ka leyɗe adunayankoje ɗo woni ko wawi torade ɓe wondema ɗo yo ɓe ittu ɗum ɗon ɗo e woote fi ko humodiri e persidayagal ngal wawde e hewtude. E nder ɗum ɗon noon haray en antine wondema e nder yewtereji ɗi o waɗi kañum halfinaɗo o muradu ɗo e mana ko humodiri e premier ministre yagal ngal. Ɗum ko Amadou Wuri Ba woni ko holli wondema ɗo haray e nde hitande 2025 ɗo wonay ko woote fi ko humodiri e persidan yagal ngal waɗi. Haray noon e hoore ɓentele makka o ni ɗon na ɗum ɗon tun woni ko landiti e ardiɓe leydi ndin ɓen. Ɓe landitike ɓe kadi wondema ittugol ko ko ɓe holli wondema ɓe yafanike o ardinoɗo leydi ndin fendo ɗi waru hooreji wanno ka nder leydi men e nde hitande 2009. Ɗum ko kañum Moussa Dadis Camara. Ino ngeli ko Moussa Dadis Camara wonno ko laami leydi ndin on sahi ɗon. Ɓe wonno ko nangaɓe buy ɓe ñaawa. Kanko woni wonno ko fawa kondande duuɓi buy. Kono wonno ko ɓe holli wondema ɓe yafanike mo ko ɗum ɗon non haray. E ɓen ɗon o hooreɓe ka ONU hino landiti wondema yo ɓe ittu kon ko ɓe yafani on ɗon. Ɓaytima ɗin muraɗi hulɓiniɗi ɗi o toñira ɗon, goɗɗo wawata yafanade ɗum ɗon. Haray non en andine wondema hinaɓe ka ONU tu woni ko landiti ardiɓe ɓen e bonnitugol kon ko ɓe wi ɓe yafanimo ɗon. Ɓaytima haray mojoɓe buy e jokkuɓe fi ko humodiri do haray e tabintingol haniji bani adama. Kañum kadi woni ko jonnidiri juuɗe landiti wontema. Haray konko Moussa Dadis Camara holla yafanama ɗon yo bonnite kadi o yiltito ka kaso. Feƴƴen ɗon no mi holliri on noon ka honorɗe haray kañum docteur Faya Melimono hino tawa e himɓe holluɓe wondema do. Haray kañum tawta ko ko o holla ɗo wondema do haray référendum o ko wiwɓe no tawti ɓen woni ko o fooli. E nder ɗum ɗon noon ko fewtinal handal ko honɗum o eɓɓi waɗugol o holli wondema do o yarata télé makka cuuɗi ñawirɗi. Ɓaytima o holli wondema cuuɗi ñawirɗi ɗin ka sayon fewndiɗo ka nder leydi men. Haray e na e hoore sago maɓɓe ɓe woni gollude. Sa immike ɗo joni a yeehi ɗon a wullitike. E wi makko to ɓen ɗon wawata wolde gonga e mana ɓe holla ɗum ɗon hina no woniri. O holli noon wondema lawol ngol ɓe rewata fi dartagol hare ndun muradu ko ndarugol ko honto ngakkereji yaltiri fi ko humodiri e ɗe woote. Wona ko ɓe windi ɗum ɓe waɗa e bukku ka o ɓangini wondema haray ɗum ɗo wona ko weɓitana jamaji ɗin e sayiji wonɗi e arde ɗin. Feƴƴen ɗon yaren telen kankan haray ɗon ɗo ko o ndiyam molana ɗan ko woni arde ka maɓɓe ton ka sayiji sakkitoy ɗo woni ko wawi bonnude geseli e buy ton. Ɓaytima dow haray ngol cangol milo wonno ko heewi ha feƴƴiti ka tawata ɗum wonno ko ili e nder geseli e himɓe buy e nder ɗum ɗon noon. Haray o maketeɗo Cheikh Mohamed Doucouré e hino tawa e ɓen borraɓe ka tawata o sifino ko honno o humpitori ndun muradu ɗon. Ko bimbi woni ko mi andi ko honɗum e honɗum mi borra. Ɓaytima telen kikiɗe wonno ko mi ari, kono mi tawi fus bonale. Kono ko bimbi ko mimmi, mi ari mi tawi cangol milowol ngol woni ko heewi ha ɓurti. Ili ka nder ngesa ga, tamati, kobo kobo, ma ɗum taku, ma ɗum telen ma ñamaku, ɗum fop woni ko bonirinmi. Fayda, ɗum ɗo fop woni ko boni. Miɗo jiɓi andude ko honno mi ƴettitirta ɗum. Woni ko holli o borraɗo. Ka woɗɗitaki ɗon seeɗa goɗɗo kadi e borraɓe fi ko humodiri ɗo e nder ndiyam molana ɗan ko woni arde ɗo. E ɗum ko kañum Mamadi Kaba, kañum kadi holli wonde ma o borrama sifa konko on ɗon borra ɗon. Ka tawata o rimɓen ɗo ɗiɗo woni ko jonnidiri juuɗe tori do haray laamu ngu ma ɗum himɓe e wawa ɓe ɓe wallude haray wallitagol ɓe e wi maɓɓe fi yo ɓe heɓu ɗo awdiji fi yo ɓe fuɗɗito golleji maɓɓe ɗin. Ɓaytima gurdam maɓɓe ɗan foppo haray ko o remugol ɓe jokki ɓe ala nokku ka ɓe yara, ɓe ala kadi fusu ko ɓe waɗa. Si en feƴƴi ɗon en hollay wondema dow haray e ɓawto o référendum feƴƴude. Si en feƴƴi ɗon en hollay wondema e ɓawto o référendum feƴƴude ka tawata hollama wondema ko wiwɓe jaɓi ɓen woni ko o ɓuri. Haray do e gouvernement transition on holli wondema fayin hiɓe fontani do haray jokkuɓe muraɗi politique ɓen juuɗe fi argol ka tabal yewta anda ko honno woni ƴettitirde piiƴi ɗin. Ko ɗum ɗo woni ko wawi hollude. Kañum premier ministre on ɗum ko Amadou Wuri Ba. Ɗum ɗon noon woni ko waɗi nde yewtere ka tawata windawo laaɓe buy wonno ko fewtinimo landal e nder ɗum. Wonno ko dagini pellet wondema do haray e woote fi ko humodiri e persida yagal ngal wona ko waɗi e nde hitande e 2025 ɗo. No mi holliri on noon ka hunorɗe haray ko accident hulɓiniɗo woni ko wawi wadde ka kikiɗe o alkamisa 25 septembre e ngol lawol ɗum ko Bure ka tawata ɗo haray ko ka carrefour noddirteɗo o Somono Bugu Bre ka nder préfecture Sigiri. Haray ɗon noon sonnajo wonno ko lajal mo wawi huɓude ɗon ka tawata goɗɗo kadi wonno ko barmi muradu moƴƴuru. E wi kumpete ɗen ka tawata ɗo haray accident on wonno ko waɗi haray ɗo ko camion wal woni ko bonkodiri e motoru ka tawata haray wonnoɗo ɓawo on ka motoru ɗum ko kañum sonnajo o maketeɗo e Nantenen Traoré ka tawata on ɗon golle makko ko ka suudu. Wonno to ko lajal makko wawi huɓude ɗon e ɗon e nder ɗum ɗon no wonnoɗo doginde motoru ndun on. Kanko kadi o barmi fota ko wona seeɗa ka tawata o ƴettano o nawra ka labotane. E nder ɗum ɗon noon ka ɓe wawa humpodirede e mum haray ardiɓe ɓen tele makka labtane to wonno ko wawi ɗo dagginde ngal kumpital. Ko non woniri, min gaddanama ɗo furi e goɗɗo barmuɗo fota ko wona seeɗa. On fure ko sonnajo maketeɗo Nantenen Traoré ka tawata himo wondi kadi e chauffeur jo wonnoɗo doginde on, on ɗon no barmi fota ko wona seeɗa. Ko ɗum woni ko dagini kañum docteur Abdoulaye Bachir Kondi. En andine noon wontema ndu muradu hulɓinindo woni ko wari fawi e accident ji go buyi waɗɗi ɓawto ɗum. Ka tawata jamaji Sigiri ɗin hino landiti wondema ngol lawol tentinino ko accident ji ɗin ɓurata wadde ɗon yo darte fota ko wona seeɗa. Fayin en lutta e Sigiri ton no mi holliri on non ka hunorɗe e o alkamisa 25 septembre 2025, ɗum ko Bure Balatto ka district wonɗo ka sous-préfecture ɗo haray Kintiña, ɗum ko ka nder préfecture Sigiri. Haray ko jiwun o markun duuɓi 9 woni ko fure mum wawa yiteede e ɓawtoto o motirde ɓenguure maɓɓe ɗen gilande ma e tenen on. Haray noon o jiwo marɗo duuɓi 9 ko makete ko Nato Keita ka tawata ɗo on ɗon no mi holliri on noon hari himo motiri ɓenguure makko nden gilande ma ñande 22 septembre 2025. Haray noon wonno ko ɓe e tori jamaji buy yo wallito ɓe. E nder ɗum fure makko on woni ɗo ko wawa yiteede e binde cangol ka tawata fure on hari hino ɓorti. E nder ɗum ɗon noon Jaray Camara yumma kon jiwun ko duuɓi 9 wonno ɗo haray ko holli wondema o jonniti Allah. Fii muraadu ɓiɗɗo an on en jonnitay Allah. Ɓaytima hari kon jiwun hino andi nokkeeli ɗin fow ɗo. Ko Allah tun andi ko honno lajal o ɗo waawi huɓurde. Miɗo landiti yo nene ɓen foppo ɓurtu dartude humbiɗo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fota ko wona seeɗa. Woni ko holli nene kon jiwun. Tawata e mo wondi e ngalaw fota ko wona seeɗa. Mohamed Keita, ɗum ko baaba kon jiwun, hino kañum landiti ko honno ndu muraadu feƴƴiri. Koye saa'i hulɓiniiɗo wonɗen e mum ɗo nini. Min hari miɗo ka ngesa, ko ɓaawo am ɓiɗɗo an on yalti. Min ɗaɓɓitiimo nokkeeli ɗin fow. Mi andini ardiiɓe ɓen. Si tawi bete hara o loƴi, himo duwa yiiteede kanko e conci makko ɗin. Kono ɗo hinaa non woniri. Woni ko sifi. Ka tawata en andinay wondema fure Nato Keita on wonno ko jonnita ɓenguure makko nden fii wattingol mo. Tawnde ɓenguure siɓɓe e hiɓɓe maɓɓe. Musidɓe hiɓɓe, en ardi haa ɗo fii ko humondiri e kumpite ɗen. Mi weltanike on ko suɓiɗon men kon fii humpitagol. Si Joomiraawo muuyi, haray yiitidi e sahi jeero e ɗin fii yo men waaw wattude e sookeeje mon firooje kumpite ko. Wassalam.